minne gelel ko gandoma mi man ma taski amne nana yo lo hamme biro modi ko daraja makko subalbe gagnimo tawjani ba biro modi. Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Jam Allah e kisal wone modon en calmini moni kala inde mudum e yettode mum tawi ko sadi gondude e nedi e naware. En calmini bibbe fulbe kala do mbaye wonde e jogre windere nde kala. Eden ñaago mbajiri jom bade bawde jam funnaange jam hirnaange jam rewo jam wargo jam dow jam les jam do hakkunde do lombo don enene isnguji men kala. En garti do hande wadde émission meden Cubalagu. Mo wi Cubalagu wi ndema, mo wi Cubalagu wi ngaynaka, mo wi Cubalagu wi awo, mo wi Cubalagu wi ñeñal, mo wi Cubalagu wi gandal, mo wi Cubalagal wi social. Dum non gede de fof ene kawri e Cubalagal wonde kare sir. Émission men hande ko buri hen hewde pay tan koy erango e yettude bandirabe wadbe jewobe émission o e kala saha e noddobe e wadobe orienté himbe orienté émission o eden jarnabe goto mabbe fof do woni en tawi dum don en jarni dum hande o non ko erango ko beto gonno den en baddi émission ngaji binni eden pay tabal didabal ngal ko won noddudo erango kala jogiido humpito e nder Cubalagal ene bisma do e Pindi TV. Kala men jogiido nyalamaji pinal Pindi TV e Cubalagal ene felliti yaade nokku fof tawa do fuutankobe ngoni do wala do subalbe ngoni do e nder maaje e nokkuji mumen mbadde mumen émission ngaji taw ko pattam lemi enen wonde yimobe pekan joni o men kuccindir men jokkondir ko wayno Hammadi Aissi Jolen, men jokkondir ko wayno Hammou Bellen, Kader Jolen, Samba Dungel Saren, Ibrahima Ñaari Jeey, gorko mo siwre walla mbiyen mo gorko mo walalde. Eden jarna mini meden hono intellectuel mo mbiyen mi pekan woni Daouda Gellay Fall. En dewdido do e bamen Ibrahima Mboup, en dewdido e mawni men goddo gandal jontaado gila hanki hono Amatera Sar. Ene jokki sen dañi hono mabbe ene waawi jokkondirane be don ha dum buro jogade fayida. En gasnata dum taw en jarnani ko wayno bandirade dabbo jibinada France mawni France bandirade dabbo joddo bandirade dabbo moddo kare sir hono Fama Sar be do nder Fama Bakasar dabbo Cuballo daddo Ayibo o kanko ne eden jarnamo no feewi gasata to mi jarnani banam dabbo inne ande bi inne ande dabbo Cuballo daddo Ayibo dabbo Cuballo jom haygo e dongo hono nene mo babu Seydou Manel boydare cille binto Manel ler bo tor jam tanum famara Kalidou sallama sama demande do modi damba lugge nene mi nyam ngura Seydi Sar ane Bintis bi Ami Sar bi Cuballo baadiraado kaado duwaw jom suudu jontaado o Bintis as on wonda dum ngudoda fof ngana jam ane Hammadi ma damba babu Seydou Manel. Enen njarna ha joni rewbe subalbe e worbe subalbe woppube haajuju men e liddi keddidi ciivobe émission o en mbada hen
gueɗe joɗɗe ene mbaɗa commentaire uji mumen ene mbaɗi yimɓe orienté kamɓe fof en mbawa limtude ɓe mais en jarnata ɓe daawal men hannde à partir de hannde ko enen ko Pindi TV e caméra ji muɗum déplace to hankadi enen jaaha e nder gure ɗe nde tawno ne ƴetɗen émission o hawde koye ndungu enen ñiddi enen mettiyade kadi eɗen eero kala jogiiɗo kene yewtene cuɓalagal kala jogiiɗo kono faati e cuɓalagal walla kene ɓamta cuɓalagal nde jokkodirta e meɗen so tawe so tawi ko kañum ata ɗo kadi ɗum fof Pindi TV ene waɗi ɗum à disposition mumen disposition mon émission ko émission moɗon en mbaɗino ñanden ñalamaji pinal hono hommage Mamoudou Damba Diol waɗanoma ɗo eɗen jarna dogi dombinaɓe e yiɗɓe Mamoudou Damba Diol yo Allah yurmomo yafomo yo Allah haadum aljanna min jewtu ko wayno Penda Sarr mo ngawle neɗɗo wawa haala cuɓalagal taw haalani Penda Sarr taw ngawle neɗɗo wawa haalde cuɓalagal haalani Dikal Ndiaye to Dondu neɗɗo wawa haalde cuɓalagal taw haalani Gella e Ali Fall neɗɗo wawa haalde cuɓalagal taw haalani ko wayno Hamme Biro Modi Kome en ni ko wayno Moussa Walelde en ɗum ɗon so neɗɗo wi cuɓalagal wi ceɗɗo wi toroɗo wi gallunke wi labbo wi ñeeñɓe wi awluɓe ɓeyɗon fof koye cuɓalagal jeeya par ce que ko cuɓalagal hanki ko koddigo jongu hakkumum e bandu men ɓe cuballo dagonno awoya adda himɓe yeɗe hen bandu men koye cuballo tan yiya adda lingu fecca ɗum e bandu men e hoddiɓe muɗum taw fadani haydara e gartam wona sippude koye cuballo yiya wonde neɗɗo gonguiyante e nder cuɓalagal aɗa yiya hen neɗɗo kaare sira ene heewi yimɓe wiyoɓe min sehilaɓam fof ko subalɓe nde tawno cuballo so yiiɗi woppata ko ɗon El Hadj Baba Mal Baba Aissa Sam Bouba Yassine o wi cuballo fenata cuballo mallata cuballo ɗawata cuballo haalata ko watta Seydi Mal balɗe juɗɗe batte no moƴƴe ema en kalta cuɓalagal en miijaki ko wayno Adama ɓi Babo Diawo Dia kawam Adama Diawo Dia Samba Salil Kome en to wucci e Baye e Cammule en mbawa haalde cuɓalagal en kalani gorko cuballo daɗɗo Ayiba hono Diop Moussa Yaali wondude Aliou Thiofi en kodda mo adiɓe ɓurani Harouna Masagay nguura cella mo woniraguilam balɗo juuɗe battene moƴƴe e ma eɗen jaada ɗo ko wayno rigui Baba Yel Sall debbo cuballo joɗɗo tiɗɗo joɗɗo gardiɗo fedde men fedde tuddude subalɓe eɗen nodda ɗo ko wayno Dara Ndiaye en Abou Modi Ndiaye mo kewmi wiide gandal ɓolal nafoore mere e cuɓalagal yimɓe Daka ɗo ɓe mbawi wonde fof aɓe bisme ɗo e émission o en ɗem subalɓe aɓe bismo ɗo e émission o subalɓe international aɓe bisme ɗo e émission o fedde Gella e Mawde tokosere ne embiya bedde gilli subalɓe en ɗam subalɓe onon fof oɗon bisma ɗo e kadi ene herori kala joguiɗo ñalomaji pinal ɗo e nder Pindi TV ma Pindi TV déplace taw on ɗo gonɗon ɗo naata e nder Fouta ene waɗa émission ngaji muɗum e nder reedu Fouta Gella e Ali Fall ene wawno wonde Pekan ummi koye Demba Jeeyi ɓenne kadi en jogui hen gueɗal jeeyɓe so mi wi jeeyɓe noon mi miijo gorko cuballo jontaɗo daɗɗo Ayiba Alaji Mburel Jeeyi to siwre wasi wayre o wondude Jeeyi gorko cuballo jontaɗo gonɗo to e Thiaroye won Abdoul Jeeyi gorko cuballo joɗɗo gorko cuballo mona hasidi Abdoul Jeeyi to gonɗa no gonirɗa fof yo jaam Allah e kisal wonema bisimilla moɗon kadi nde Gellayi ƴetti Pekan wonɓe Gellayi wonɓe Gellayi wonduno e diɗɗal hay so gona yimoɓe Pekan ko wayno Djibi Salif en ko wayno Alaji Ibra Sambil Kome to Kaolack e Ndangan gorko mo Bagal Lamba Jara Diassa Sare Biro Mbali gonka Ali Paté Bamum
farmat ibra sambil moussa masama demande bamum moyti mala jibra sambil moussa masama demande mo limti kala juuma yelli ngura kawam hono zal kome gorko cuballo mo bamal heewide zali kome gorko mo France gorko mo Kaolack gorko mo bagalamba jara jasa salli kome yalli cella ngura nen mbose to gonda no gudda fof e jam Allah e kisal bonema joni joni o enen jaha to bow samba godini mayo eden taw ton debbo cuballo daddo ayibo bandiraɓe somi wi bow samba godini mayo no ngar law wiide ni debbo fof ko debbam ɓuuri hay so ɓurani kam ɓurinimi fatimalle so ɓurani kam ɓurinimi debbo cuballo garno ɗo waɗi vacance uji muɗum ɗo e nder Dakar yeehi ha bow samba gudinma ɓi babam malle minum hawwa malle yumum fa Diop tawset fa Diop dowmu ndey juuma Diop to gonɗa ene gondirɗa fof yo jaam Allah e kisal wonema mbatta a yettima e dow jaam min beltima séjour ma o yooɗi woɗɓe subalɓe ngari tawi calminde gorko debbo cuballo woɗɓe fulɓe ngari salminde debbo oɗo cuballo nde tawno kala ko waɗa e ma ko an waɗi ɗum ka debbo cuballo ɓi inne ande ka debbo cuballo jontaɗo juuma Diop yelli ngura ane mini wondiɓe ma ko wayno Sali Dia en e haɓɓere gilli fof to Orient fof min calmini on bandiraɓe en gasata émission o taw kadi en dokkani bandiraɓe ɓe ɗo kadi mi refta hen émission cubalagal ene bismi kala cuballo ɗo woni sen dañi hande ko eno gurdam Dikel Ndiaye to Dondu walla Dikel Ndiaye to Jowol bandiraɓe alaɗiyano wontiɗo wonno ha joni ko weddade e rango e worɓe subalɓe e rewɓe subalɓe hay ko wonna jeeyaɓe e nder hinde subalɓe ɓe ene bisma e émission men cubalagu mi wino on nane émission cubalagu ene pari yaade e nder Fouta hanno ɗum wonde ko toɓoji ɗi hanno ɗum wonde ko rafi gonduɗe men o mais mbeɗa sikki en mbi alhamdulillah rabbil alamin Allah émission o mo déplace kala ɗo neɗɗo woni e dunde baɗo adama he min taw ɗum ɗon eɗen jiiɗi yaade e nder Fouta jehen maayo Gambie jehen maayo Mali jehen maayo Casamance jehen maayo Sénégal gila Dagana ha wiyen ma ko ɗo woni Bakel ɗum noon kala joguiɗo kena adda contribution mum e cubalagal ko wayno gurdam Dikel Ndiaye to Jowol ko wayno gurdam Kebe Baba Abdoul ko wayno gurdam Baba Sadda ko gorko cuballo baɗɗo ko heewi e cubalagal waɗi dow waɗi less waɗe jeeri waɗe waalo hono Baba Sadda e ɓesgu muɗum en camni en ɗam Baba Sadda tada Baba Sadda fof eɗen mbiyaɓe yo jaam Allah e kisal wonema ɓe ko wayno Alaji Lobbat Falen ko wayno bayla Falen to ɗa to Bogge ko wayno Hamme Biro Modi komen Penda Sar Ngawle en eko wayno ɓeɗon fof sen dañi cimtu men e cimte gallow men no kalte ha yontande arde ɗo joni nde wawa ɓamde hen eɗen jogui ko way noon ko heewi eɗen poti ɗum ɗemdinde ñalomaji pinal cubalagal ma haale men gummo ɗo taw ko wuro e wuro eɗen mbaɗa no baba Gella wiyani jarali ñallo ɗo hiira ɗa eɗen kala wuro ngo ganduɗen bismigo en eɗen jaaɗon mbaɗen émission a faami nde tawno aduna koko yata Allah walli en hande oɗo jamanu haydara majjata sinno caméra ji no gorno hanki ha joni cubalagal koɗo wonno wonata ɗum noon profiten hen kala jiɗɗo jokkodirde e émission cubalagal mamin gar ha ema min tawma ɗon kala ko jiɗɗa haalde eno jiɗirɗa a faami ɗum noon mari cubalagal tan
anni e meɗen ko cuɓalagal yaaro yeeso yo cuɓalagal ɓamto yo cuɓalagal ƴellito ɗum woni anni e meɗen ɗum noon kala ɗen goote men wawi wonde ma émission o ar ha e mum taw ɗum ɗon min jiiɗo e nder générique o ko wayno Elhadj Baba Mal ko gorko cubballo baɗɗo koɓe mbaɗi waɗi koɓe mbaɗani min jiiɗo Mbodj Amadou Siley Mbodj min jiiɗo Guellay Ali Fall sen gummimi ɗon Diane Ibrahima Mokhtar Sarr gorko mo ɓokke sama hani yooli e kombo yooli yo yek yaɓani kelele eɗen jeeɗo murtuɗo Samba Diop e générique meɗen o eɗen jeeɗo Hammadi Aissa Diol eɗen jeeɗo Hammoy Bayal eɗen jeeɗo Oumar Diol ɓeɗo wona ɓe tan goni subalɓe waɗɓe ɗum mais aɓe jeeya e subalɓe waɗɓe kene teskina cuɓalagal kene ɓamta cuɓalagal ko wayno Sambayel Gaye en ni mo wi Sambayel Gaye Sambaya Lafayette ko gorko cuballo yo Allah yurmomo yaafomo harnamo aljanna Baba Mal ne wonɗo yettini cuɓalagal ɗo hay goto sikkano wonɗo Baba Mal yettini pulagu ɗo hay goto sikkano wadde so woni ɓiɗo cuballo ene yooɗi enen ne mbaɗamo dello jukkol men garte e jewte makko walla kanko Elhadj Baba Mal men joddo e makko émission meɗen ko ɓoyata ko joddoɗen makko par ce que won projet ji ɗi o addani subalɓe kanko Elhadj Baba Mal e nder nanka secteur o awongo inchallah men jodde e makko kanko Elhadj Baba Aissata Sam Boubou Yassine sen gummima e joddade Elhadj Baba Mal en jii woɗɓe subalɓe yontaɓe koyno Harouna Massa Gaye en koyno Famata Bakka Sarr en koyno Tullay Hawoy Abdourahmane Salif Sambou Oumou ko wayno kawam Ablaye Diawo Dia Samba Salil Kome e miñam Soumare mo Alhaji Seydou Salli Kalidou Salli bobo yo Allah wurni ha Kaaba a salminama to mbawɗa wonde de passage en mbasata en kalta cuɓalagal taw en kalani gorko cubballo jontaɗo gorko cubballo jibinaɗo France gorko cubballo munuɗo France mo ala ko weli ɗum sona pini cuɓalago ko ala ko weli ɗum sona fuutankagal hono Damba Gaye gorko mo siwri e wasa wayri tungulelel tungane wañoɓe hay sono leeso ko dadɗuɗo ɓinguel lamɗo Damba Gaye wondude jaltaɓe walalde hono ɗahiru Demba Thiam e annuwo en onon fof e suddiɓe mon fof min calmini on ɗo ko Papis Kome jaltaɓe walalde salmintuno on e émission meɗen mbiyete cuɓalagal hoto jejjite kala mon joguiɗo kene haala e cuɓalagal walla kala mon joguiɗo kene waɗe e cuɓalagal yo jokkodir e Pindi TV inchallah on jarama jaam yeeso mon jaam caggal mon walla jaam dow jaam less jaam ɗo hakkude ɗo funnague hirnague rewe worgo lomboɗen hakkude ɗo enen e ɓesguji meɗen woddano accumulé minne guelel ko ganduɗoma wimanma taskiyam e nanayo lo hamme biro moƴi komi daraja makko subalɓe gañimo pewjani biro moɗi komi